musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. So daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmede fere feeñay windere feñjay ɓatake bindaɗo nasande 17 colte hitande ujunnaji ɗe 21. ɓatake men ko fate cellal ɓalli. En jetti joomi men tagɗo men biɗo hemon ɓiɓɓe adama mi honni on hakkunde jeeri e waalo ndeme kene nafon ñamon ko laaɓi jaron ko laaɓi mbele ndenon cellal moɗon. en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo nelaɗo e men mo jamiroɗen yen juule kala saaha. en duwanima jinnaɓe men rokkuɓe en nehdi loowi pinal e gandal e haqqillaji men ha mbawɗen wonde tawno neɗɗo so jibinama eɗen gandi ko kanŋe jaltinaɗo e ɓakke kono kanŋe koma ñore yarne fiye ha moƴƴa nde mbadi mum hollira. ɓen jinnaɓe nehɓe en rokkuɓe en gurdam dokki en haqqille ha mbawɗen wurdude e bandi men bandiraɓe men musidɓe men e aduna kala. ɓen ɓe jarama eɗen duwanoɓe ɗo ɓe goni kala. musidɓe tedduɓe musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal to ko musidɗo men Saydou Abouba segene belɗo ko mawɗo men Sada Hammadi Fra gorko mo kanele kanareje. eɗen gandi hade men natande cellal ɓalli hokkude neɗɗo haqqille no findiri no yeynori lappipine aduna mum koye cellal jeeya. tawno so tawi neɗɗo dañi caɗele o rafete hade neɗɗo o dañde caɗele noon o rokke docteur bawɗo findindemo o rento ɗen caɗele haɗa yettademo. nde tawno heewi ɗo mbiɗen rafi taw rafi ko rafi caɗele yaha ñooto binma rokkuma caɗele. eɗen ndentina koye men eɗen pindina koye men eɗen luɓa koye men haqqillaji kesi ha mbawen rentade oɗo aduna hande mo garɗen aduna teppuɗo wona yimɓe ha donki teppitade. musidɗo tedduɗo kettotoɗo mi mboɗo rentinma hande e ɗiɗo hen simuji woni pisiji téléphone aji jeeyeteɗi pop koye majji woni. saabu soɗon teski hanki aɗa wawi yaade e bolol tan cooda piis téléphone mbaɗa e téléphone maɗa hutoro kono e duuɓi cakkitiɗi kala waylima wonti kala mone sooda piis téléphone koma nawa carte mum d'identité ɗe andira yetto inde mum e numéro carte mum d'identité e hitande nde jibina e hitande nde kayitaji mum gasat fof loowe hen. so lowama hen wona an natalma e kala kene heptinma ko an jeeyi oɗo hene piis nan toon. janggo jaam sa waɗi ko fewani e oɗon piis
so police ne uddita losko rewinto ko oɗon piis ha yettoɗo coɗɗamo ɗo walla ha yetto galle jeyɗo oɗon piis mo kutorɗa o so ɓe dokki indema ko an fof yaltata ko carte ma d'identité yaltata ɓe mbaɗa noon haaɓe nanguma nde tawno eɗen gandi sa noddi téléphone koko waɗa arrestré to galle mawɗo o tan mbiɓe weeyoji ɗi kala ko kalɗa nan ɗon haaju mabɓe ala hen noon kono kala ñande nde mbaɗɗa ko fewani police yiɗi ƴewdema ko kalɗa ko so ɓe duttima galle mawɗo to aɓe kiña aɓe jogui fodde hinje haaɓe jiiya taw ko an walla wona an ɗum waɗi noon eɗen gandi neɗɗo aɗa haaɓa tan ɗo kaɓɗa ɗo jettina konnguɗi pewani tan woni capponoɗa jomum capponoɗa ɗum wargo walla capponoɗa ɗum maneli mum banniji walla cappoɗa min a anda kam min somi nanguima ko ni walla sa rentakimi ko ni walla so tawi wonko hemma ko min saɗa wawi ndentoɗami konnguɗi won walla woni message uji ɗi ganduɗa koko waɗi arrestré so wonko heeɓi on ten yimɓe kala nanini ɗum ruttite koye pisma téléphone joni noon holko jiɗɗen haalde hen min mi iwaɗo hen mi yaha Mauritanie mi ala carte d'identité Mauritanie walla ni mi ala carte d'identité mi ara toon mi yiɗa sodde piis mi ala mi ƴeewa goɗɗo mo koolimi walla sehilam walla jaatigam walla goɗɗo mi wi ɗum an ɓayde jogui carte d'identité sodanam piis e carte ma d'identité ten an tawa a anda min ko gollanmi a anda komi escroc a anda komi gujjo a anda komi piyo kuuji mbo jogui business uji ɗi moƴƴani tede mbaɗami ɗum koye numéro téléphone o ko hen ndewnami message am kala janggo so tawi bone waɗi numéro yitama nawama to police ne waɗa enquête mum ko an nanguete saabu ko pièce ma carte d'identité woni toon woni kala ne jogui ndimagu salade ɗum mi giwa Mali gara Sénégal jippoɗa Sar Abdoulaye Sarr mbiya ala carte d'identité ɗi sode piis mi sodama piis e dow carte d'identité walla carte d'identité musidɗam walla ɓiyam walla joom suudam mi anda ko gollata mi anda business ma mi anda ko kalata e téléphone ma mi anda ko joguiɗa e téléphone ma ko hunde hamnide won musidɗo goto dañirɗen caɗele noon koye keeri leyɗele he waari o jippima kalde o noddata koye téléphone on mo jippi o ha waɗi saaha goto noon o yiɗi sodde piis makko téléphone o ala kayit o soodi koye kayit sehil makko joni noon won messuji ɗi o haaldete no won noddali ɗi o haaldete ene nandi e saɓɓitiɓe ɓe o tinani tan ha yimɓe joofe makko mbimo kaɓɗimo taw o yeehi bolol muɗum taw ko pièce makko woni toon teni wona kanko haalata e on téléphone kono il faut o andina ɓe holto on heedi omo tawi juuɗe Allah walli kam o yalti o ɗaccita firti noon en jii hande ko fate banggue caɗele gonɗe leydi Sénégal to banggue ɓooso tummuyo eɗen gandi won sappoji mayde yalti hen saabu ɗeɗo balɗe kala nana won jaggueteɓe holko saabi ɓe jagga saabu wonmoɓe codno piisuji walla men piisuji coɗa ɗi codno koye inde mabɓe teede won messuji ndewi hen gam sappanade yimɓe maydi alay saago noon ɓe nangue soɓe nangga ɓe dañat caɗele taw baɗɗogal baɗɗalo kañum nana dogui e yiitaka yeehi bolol mum ɗum noon sa heeɓiɗen caɗele a ñawi haade men yettade ɗon en cafrat koye men cafriten koye men ko rentinde koye men findinde koye men mi iwa ɗo mi yaha mi yetto France mi ala kayitaji tawa walla kala destanma garmi mi ala kayitaji mi tawa ɗon musidɗam tan wiɗum an sodanam piise dow indema mboɗo hutoro pap ko dangereux ndentoɗen jaadene jamanu sabu neɗɗo so heeɓi téléphone mum woni e nder suudu mum naati gila e whatsapp mum naati gila e appel aji mum a anda ɓe o noddata a anda ɓe o jokkodiri a anda hol business mo jogui ɗum noon anduɗo pawɗa koyngal ma gila fawnede koyngal ma ɗa yiɗano koyngal ma fawe ɗon ha tenti noon onon wonɓe e guure men ɓurɗe woɗɗude ɗe saabu hande aduna koko yuliltodiri on tini hande wonɓe joguitiɓe armeji ne tawe nder men aɓe mbawi arde e wuuro ɓe jooɗo aɓe cottira yimɓe sifa gonka mabɓe aɓe cottira yimɓe haqqilantagal mabɓe kono ɓe kutoro téléphone ma walla ɓe kutoro pièce carte d'identité ma ha daña hen caɗele taw joomum yeehi bolol mum mbimi on to kasoji to woni toon ko innocent en ɓolɓe
to kasoji to won ton ko ɓe mbiyani mbaɗani kono ɓe luɓaka haqqillaji holno ɓe ndentoto gilleɗo caɗele yettade ɓe. ɗum noon goto men kala yo lub goɗɗo haqqille guitten wiide so haqqillaji jeeyama lambat ala moni kala ne andi mum ɓurɗum haqqille ɓurɗuma haqqille so heeɓi haqqille mum a weddoton ma o ladde ngol konngol pular ne jaɓani. goto men kala yo jab luɓade haqqille ngam yeyno latti pine ɓamtare mum moƴƴinen weeyo men ndentoɗen ganden hande pop wonti numérique pop hande koko arisara e nder machine aji a wawa yeddude a wawa wulde saabu wonɗo indema tappete yalta ɗo yalta to yalta ga sa naati kaso lawol gotol a yalti kala ɗo mbawɗa yaade aduna he so tawi fiɗen maɗu tappamne anda naatino kaso. carte d'identité ni ko noon wayi hande carte d'identité jandi so fewnama ɗo kala ɗo woni aduna pop ene andi ko an jeeyi oɗo carte d'identité. ɗum noon rento indema nde soode e inde janande walla codoɗo ndenɗa sodande neɗɗo hunde e indema tawa tawi indema nde woni koye kayitaji ma a anda janggo to jogori filtoyde fulɓe mbi bone ficcal laaci te ñande kala ne ficca laaci kono en pertata guite. yo Allah won ballo. musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe dariɓe darniɓe felo findinde rendo ɓattake men cellal ɓalli hanki e hande kala ko suumade woni cooda masque ma mbaɗa e kine ma ndentoɗa coronavirus gila hanki ha cenki ha hande ɓeydi hen ko buumade suumade e buumade kala ari nani coronavirus nani Allah addi hendu mum woɗeri coy nani deke alay sago a neɗɗo jaɓa ɓornade comci tekkuɗi ndentoɗa hendu ndu e pundi ndi naata e ma sabu sa hattima seeɗa yaltata ko leydi ndin leydi noon ndi kaktiɗa yalti ndi ko ɓenni ko ɓuuri hewde rokkoyma caɗele so tawi ka joom asma ɓeyda asma maɗa hande o kala joom asma yo rento woni nder galle ma so tawi aɗa yalta ɗo golloya buumo ey buumo oɗon gandi koye buumade cuumoɗa mbumoɗa ɓornoɗa comcima timmuɗi jaaha golle ma ndentoɗa gila asma ma o ummitade sabu oɗo saaha ko saaha ɓurɗo wawde tampinde joomen asmaji walla joom en sinisiɗaji joguiɗo sinisite walla minisite walla joguiɗo mabɓo cornique dumingo pop jomni wawi rentade hay loñi guite e hoore mum ñaw guite ne heeɓo e nduɗo hendu buumade e suumade wonda e ɓornade comci tikkoɗi rento ha oɗo fatara ɓenna ko ɗum tan woni safara mum wona haydara goɗɗum ndentoɗen Allah subhanahu wa taala walla men. musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe buuɗalirmede cellal ɓalli eɗen teski rendo men ko rendo muuso muuso sen mbi rendo men ko rendo muuso muuso ƴewtorɗen ko golle men mo jiiɗa kala ene jogui koppi muusoji ene jogui koyɗe muusoje ne jogui keeceje muusoje ne jogui hoore muusore ne jogui guite muusoje ne jogui ñiiƴe muusoje ne jogui daande muusoje ɓeɓe becce muusoje ɓe ne jaa ha ɗaɗi muusoji ɓe ko ƴiye corata ne muusa ɓe ko deedi muusoji pot noon poɗɗen ko yurnitade gonka men. mboɗo andi gueɗal gotal ne woodi ñiire enen somi eɗen tampina ñiire to banggue coccorgal sa tawi neɗɗo joguiɗo coccorgal ne socca ñiiƴe mum o way kono gonɗo e haare ni o way kono kaɓeteɗo ni walde ni o haɓata koye ñiiƴe makko so tuggi ga omo socca ñiiƴe ɗe ko grus tene ko ñiire ko ɗaɗol jogui ɗum koye ɗakkudi woni ñiire soccirte ko seesa ɓayde kay ko tuundi ñamde woni ɗon wona aɗa heefa hunde ala kono noon sa tawi woni yimɓe ɗe cocco aɓe kiifa girib hunde ko hunde ha ɗum ɗo henna jomum wawa sellude ñiire alay sago ñiire nde nde dillat ko ɓooyi ko foof nde dillat so ɓooyi ɗaɗol ngol yaafat so ɓooyi ɗaɗol ngol accitat so ɓooyi ñiire nde daña caɗele
ɗakkude ndi yula mbatta rewde welo welo ŋaaño o heddangal saɗa socco gonta koye ŋaañade aɗa welto ene yaltina ƴiiƴam. ñiire wonani watte, wonani ñiire watte, a soccirat seeɗa tan. coccorgal a fawi hunko ma a socci seeɗa ha ñiiƴe ma laaɓi seeɗa, gitta lawƴa coccorgal ma mofta, lawƴa hunko ma ndeeƴa, ni foti. Eɗen gandi eɗen gollina sukaɓe to banggue ndema, to banggue dawi. eɗen jangguina sukaɓe ƴettude ko teddi. hay mawɗo fotani ƴettude ko teddi haala ko suka. cukalel ƴetta siwo ndiyam ɓurɗo ɗum kilo, so ngel peesama siwo mo ƴetti o ɓurimo kilo. o ƴetta kiloji ɓurɗi sembe makko, omo sippira ne fooɗa balabe makko, ne fooɗa ɗaɗi keeci makko, ne fotto becce makko, o giƴƴodo hen ha tarodde. walla o ƴetta hunde gila guese ne teddi, omo waɗa yaha fofto ha o yetto galle. walla o rondo waare leɗɗe, o ronde hunde teddude, ay nanga dande ɗaɗi dande muusa ha jotto e keeciki. kala gonɗo almudo dañi ɗum, kala hanki ligginteɗo e guese dañi ɗum, kala hanki gonɗo e galle dañi ɗum. ɗum woni noon on musalla o nattodira ɗe ƴiye ɗe, o fallat dande, o mema ɗaɗi ɗi, o mema keeciki, o mema ƴiye ɗe. so mawni o daña keeci muusoki, so mawni o daña dande muusore, so mawni o daña becce muusoje, so mawni o daña ɓandu muusoru, so dañi o daña juuɗe muusoje, ɗo jiiɗam fof ne muusa e makko. ɗum waɗi golle cukalel hay sene golline rokkete koɗo foti ɗo. cukalel foti jogade koko foti jogade ko, taw teddani ne hoyi muusata, gandirta ɗum an mawɗo o. belnoɗa sac walla mbakkoɗa sac, belnoɗa walla mbakkoɗa ko teddi seeɗa, jaada hen ha jettoɗa wuuro ngo, paaɗa mbakkitoɗa, ƴeewa jungo ma ngo no jaaɗirta no muusirta ni, tene so ɓooyi abbotoma. hande hewɓe no gonde ɗen caɗele. ɗum tagi sa ƴeewi rendo men, en kewani yiide pocciɗoloy, tene kala jibinɗen ni ken fortiɓe. kala jibinaɗo koko forti, o ñaki tuƴaki koko forti. golle gila cukaku noon musɗe ɗe tuƴñuma ha tuƴoɗa, watti gona oñiɗo. saɗa yaha ka oñiɗo, walla ka tuƴiɗo, walla ka turiɗo, saabu turnuma ko gollal ngal ɗon. hante goto wawa ɓuccudema, saɗa ɓuccima hel ƴiyema ɗe, teɗa jogui musalla, saɗa jooɗo a ottat, saɗa ummo a ottat. ɗum waɗi rendo men neɗɗo sene jooɗo ottat, somo ummo o ottat o umat. hewɓe hen sene jooɗo kay koye feeram nenam, hankkadi wonnon kadi keeji ko booni, ɓandu ko booni. ɗum noon so tawi eɗen keeɓa ɗe caɗele, hono mbatten ko yurnitade sukaɓe ɓe. gittenɓe e rondade ko teddi, gittenɓe e welnade ko teddi, gittenɓe e jogade ko teddi. kadi eɗen gandi enen en dondoto. kono to banggue Afrique central, austral, Afrique de l'Est, ɓen kewani rondade, kewi ko wambude, kewi ko wambude ko wayno pañe, mbaɗa hen leɗɗe, walla mbaɗa hen fatat, walla mbaɗa hen gueɗe mumen mbamba. saabu sa wambi a tuƴotako, ay a fortoto. kono enen ko dongal donoɗa beñuwar comcin way teddude gila wuuro mon ha maayo. dondoɗa beñuwar nedi fatata ha heewi, dondoɗa leɗɗe, dondoɗa sakuji, dondoɗa fof. enen fof en dondoto. sa rondima noon hoore ko ngandi e ɗaɗi, hay goto wawa wadde en garanti hoore ne tiiɗi, hoore tiiɗani. jogui ɗum ko ɗaɗi, ɗaɗi ɗi ceñi koye becce ma, peñi koye dande ma, koko nan nattodiri. kala nde dootiɗa a tinat musalla e hoore ma, tina musalla e ɗaɗi ma, ayi an hoore ma ɗeɓa yande. firti ko ñoƴƴuɗa toon ha naaki ko woni koye ummitade, en wawi rokkoydema janggo probléme. ɗum waɗi probléme uji men ne keewi, aɗi keewi no feewi. nane en kaali
kala ko ari e men ko enen gaddi e men gite eɗen gandi koɗɗen koye nokku mo ganduɗa yitere wawa wurti ɗon ko duumi ɗum waɗi hande sa ƴeewi hono foti yimɓe oppira hande e nder rendoji men saabu goo eɗen jogui pundi eɗen jogui poussiére ken remoɓe ken aynaɓe ken awoɓe guurɗen koye nokku ɗo yitere jogui caɗele kadi ken tohñotoɓe kadi en gona yimɓe joguiɓe ndenka to banggue yitere holko sapotako yitere daña ɗon caɗele so en duttima to banggue jaram no jardaten e goɗɗum holko sawato deedi musata so ndogu reedu ari tan nawrat foof naw to hande wota lawat so ndogu reedu joli e wuuro ngo nawrat foof nawra diwan o kala tawno goto gadduɗum o raɓat yimɓeɓe kala en jogaki pele wawde marde sifa gurdam men ha mbawen yaadude e jamanu mbawen frende wona ñabbuji ɗum ko alay saago jogoɗen on sifa hay soko mawɗo hande wolisaji ma mbiya hande ya iw Paris walla ya iw New York walla ya iw to walla ya iw Gabo walla ta a jogui wolisaji gara ɗo pesete ɗo mbiya an goto ya gaƴƴo wolis mo 30 kilos joni joni certa e keeci hewɓe dañi banggueji musoji gam ɗi wolisaji ala ƴeew ballidiɗo wallidayma woto hollu sembe gonɗa koye hodde woto hollu sembe ƴeew mo ballodirɗa tawno keeci e ɗaɗi forcetaki kalen ko porsuɗa rokkete caɗele musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe rimɓeraneɓe so buuɗal yimede feeri feeñe windere feñje ɓattake cellal ɓalli kam e jertino e findino tawno kewɗen wiide kala saha eɗen mbawi ustude wajuji kebbinen findinde koye men neɗɗo so fini tan waaju heeƴi hen aɗa wawi wajade neɗɗo tawa findinani ɗum kono findin neɗɗo findinmo ko yahata e aduna andinmo ko yahata e aduna saabu neɗɗo wonko sikkata ko waɗata ko ne feewi taw ko ɗum rokkata ɗum caɗele ngara mbajoɗamo to banggue sifa goɗɗo ɗacca ko wuuri ko taw ko ɗum woni e halkudemo nde personne guite taw o yeehi bolol makko tono ala so tawi en luuɓi goto kala haqqille moƴƴo jaaduɗo e jamanu jomum feera feeña feeña e windere jogo sifa ngarɗuɗo wawa wuurde gurdam mum taw tampani ɗum noon yo jomiraɗo wallu en on jarama.